ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to mbakke tumbela kiidira kon waktu yoni ha to bagdaji e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men batu jagorɗe hanki mawɗo leydi ndi arte campagne ndema hitande hikka ha e fande kala e rima gouvernement mum nde wallata ɓe remoɓe guerte kame gueɗe goɗɗe nde mbawata yeyde produit ji mumen to leydi Mauritanie jillu gardiɗo alɗuɓe mo leydi Mauritanie toon to Côte d'Ivoire o holliti wonande caɗele ɓiɓɓe leydi Mauritanie finoɓe to Côte d'Ivoire o holliti yiddeɓe ko ɓen yeeyoɓe liɗɗi leydi Mauritanie kame Côte d'Ivoire ko fate banggue coggu duwa nde ittete ha laaɓa to leydi Mali wuuro wiyetego Mouhane tawi keerol hakkude Mali kame Burkina Faso ko werla koninkoɓe leydi Mali hinde police jaɓɓi pittol neɗɗo goto wasi en fittandu muɗum yimɓe tato gañima hen to Guinée Conakry gila tan nandiral heeɓa hakkude laamu transition kame CEDEAO ɗin duuɓi ɗiɗi honde fuɗɗoto Mamadi Doumbouya hollitino ko 2 janvier 2023 kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire Niger Burkina Faso ma jaa to Libye kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗen ciggam nangue wolgue diaw ari addi ko jaam addi ko ɓamtare e nder rendo meɗena ciggam nangue wolgue diaw ko équipe keblaɗo to leydi Turquie wawɓe golle mumen to fannu installation panneau solaire kame gueɗe goɗɗe jaadoje hen kala ciggam nangue wolgue diaw hande ari gam yeynanade en lappipine ɓamtare men ciggam nangue wolgue diaw e gardogola Harouna Daouda Ndiaye to Tumbela ciggam nangue wolgue diaw ko équipe dariɗo timmuɗo wawɓe waɗandema installation courant mo hinde panneau solaire e nder galle ma kala ciggam nangue wolgue diaw ene waɗanma to woyduma installation moƴƴo hay so tawi woni yettima 100 métre ma heeb ndiyam ha tina ɗum e hoore maɗa so forage joguiɗa guila e galle ma guesa ma jardin ma ɗo mbawɗa wonde kala ciggam nangue wolgue diaw ma ɗoftide maɗa ciggam nangue wolgue diaw ne jogui matériel uji timmuɗi kaɓirɗe timmuɗe panneau solaire aji frigoji congélateur uji lampaji keesi jaaduɗe jamanu diwɗi to leydi Turquie ha to Allemagne kala ko marque moƴƴo bawɗo yaltinde ndiyam panneau solaire aji dokkoji jeygue ciggam nangue wolgue diaw ko heblaɗe heblo moƴƴo installation keeso jaaduɗo e jamanu ciggam nangue wolgue diaw sa yiiɗi jokkodirde mabɓe keeɓa hen ko laaɓi ciggam nangue wolgue diaw ene andina yimɓeɓe kala hoolare woni kala sa yiiɗi ni ɓe gara ɓe mbaɗanma installation timmuɗo e nder galle ma ha gayna keeɓa hen beelema nde puɗɗoɗa nannude junggo e poosa tonggode ciggam nangue wolgue diaw joni joni woto woɗɗu 77 566 40 22 walla mbaɗa 00 221 77 566 40 22 nden tonggode ande waɗi hay WhatsApp so tawi ko numéro mo leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ciggam nangue wolgue diaw fulɓe mbi kala ko ɓooyi juuti Allah ne wela gonga ne tawa gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moƴi kala yiito hen hoore muɗuma an mo Haydara Moussani sa jokkodire gorel teya ene faddonoma ñabbuji goɗɗi limtaɗi e gorel teya
an jogiiɗo AVC jogii cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru puƴiiɗo koyɗe musoje koppi musoje jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi janggande hoorema ha ganda ñabbuji kaalaɗi e gorel tayya jahata koto site mabɓe internet a mbatta ko www.goreltayya.com sa yiɗi hebde tonggode gorel tayya mbawa jokkodirde mabɓe joni joni woto woɗɗo so tawi koto leydi Congo gonɗa jokkodirta koye Mamadou Gaya mbatta ko 00242 05 050 36 08 so tawi koto Afrique du Sud gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Sow mbatta ko 00 227 827 46 76 72 so tawi ko Abou Sow Kawral Fouta business ɗum koto États-Unis de Amérique mbatta ko plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto Mozambique gonɗa jokkodirta ko Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado ɓurɗandirede Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gorel tayya jam tan woni hen Ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa Ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala Ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ummalaɗo wune Ceerno Djiby Sy ko baawɗo listihara moƴƴuɗo longala jawɗo firtude dabruji weddaɓe korte Ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe musidɓe tedduɓe ɓe ellaji mumen ndewani lawol Ceerno Djiby Sy ene safra ɓe ene wonduɓe kista fibroma doggam sitta worɓe ustaraɓe goragu Ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafine yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so a ƴetti ɗum fodde 19 rafine yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafine yaltayma ha laaɓa Ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bonnoji dabaruji e ɓeydoji arsigaji Ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara dokkatama ko inde ma inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu wonɓe Sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Mauritanie ko 400 CFA wonɓe Europe Amérique Asie ha Afrique central kala ɓen hay mbuɗu jomum yoɓata ko gratuite Ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder Nouakchott to legal nettek sara jeere nettek to base makko mawɗo ɗo kala jiɗɗo jokkodirde e Ceerno Djiby Sy numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 Ceerno Djiby Sy ene jogui miñum mo golloto ne wiye Ceerno Alassane Sy jiɗɗo jokkodirde mum ko 48 jiɗɗo jokkodirde Ceerno Alassane Sy ko 48 10 0013 Ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani Ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe na sande nogase jeeɗiɗi yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ha mbawon yebde nata mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba jayde mon Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe kala to gonɗon ene wondi e mon kala kabaru mon jogui ɗon kumpito ɗon son jokkodiri jayde mon Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe guila ko jiɗɗon wullitanade guure mon e nokkuji mon leyɗele mon kala enen kala ndendi sago e fandare ko enen kala ndendi jayde men Weltare ɓiɓɓe fulɓe ala heedi heeda hoorejo leydi Sénégal Macky Sall hande fawi tuufere mum adide mahde école mawɗo taw ko école comɗo kala sifa fannu on étudiant jiɗɗo janggude keɓɗo baccalauréat mum ɗum noon ko toon to Thiès gila tan wonande 2017 hewɓe dañino ɗin miijoji ha ñaagui ɗum siftinde on oɗo saaha mawɗo leydi ndi yiddemo kala ko jangguete caggal leyɗele tawɗen gueɗe en mbawa janguede e nder leydi Sénégal ma en garto e oɗon kabaru ɓuuren wawde lugguiɗinade e oɗon école ha yimɓeɓe ɓuura wawde famde ɗum mawɗo leydi Sénégal batu jagorɗe hanki arti e campagne ndema 2022 2023 kono kadi 2022 oɗo hen gonaɗo caggal nde diƴƴiɗe jippi ha timmi remoɓe guerte ndemi kamɓe kala ɓe kolliti remru ndu waɗi fayida moƴƴi kamɓe ɓen remoɓe gueɗe bahleteɗe e jeeyeteɗe kala mawɗo leydi ndi hanki erima gouvernement Amadou Ba nde ɓe daroto darde timmude ko ɓuuri yawde gam ɓattitade ɓen remɓeɓe nde cogguji wonande kilo guerte nde andete ko ɓuuri yawde wonande ɓen codoɓe nde tawno nebam ne hatojina ha tenti ko wayno société ji sona kos ganduɗa fewnoɓe nebameje beele kadi leydi ndi ne wawa tinde fartaŋe ɓamtare ɓen remɓeɓe kadi beele aɓe mbawa kadi dañde fartaŋe hirjinede ko fate banggue ndemaji goɗɗi mawɗo leydi ndi kadi holliti ko ɓuuri yawde campagne 2022 2023 nde ummante nde tawno fulɓe mbi hirande ko jamma ñamete kono noon ko ñalawma nde few jette mawɗo leydi ndi hanki ardima union international ko fate banggue avocat ji e nder windere nde kala ɗum noon ko hanki o yuɓɓini nde ɗon jonde ngol woni goo ene yuɓɓine e nder Afrique subsaharienne kene tolno e ujunnaje ɗiɗo tawtoraɗo kene wona temedere e sappo leydi tawtorama gam yurnitade juɓɓude ñawoje windere nde kala ha tenti to banggue tribunauji kame gueɗe jaadoje e nder ɗiɗon fannuji kala mawɗo leydi ndi Sénégal ñalawma janggo ma tawe toon to jam ñaaƴo taw kadi ko yurnitade golle ɗe Youssou Ndour darni toon taw ko équipe timmuɗo ko fate banggue wonande bâtiment ji taw ko golle ngarɗuɗe kame hebloji gonɗi hen ma en gartoye oɗon kabaru gartaten koye octobre rose eɗen gandi nduɗo henna lewru kala ko lewru rewɓe ha tenti noon haɓade oɗo henna ñaw biyeteɗo cancer du sein kame cancer du col utérin jafoɗon ko fate banggue cancer du col wonande ɗen gandi ko ñaw musɗo bonɗo kamniɗo woni ɗon kono ɗum ko noon fedde taw ganduɗa ko tafande rewɓe hôpital noon kadi Albert Royal ɓenne kadi association fedde nden rewɓe kame wallidi men kala woni loni juɓɓini ñalawma hanki o taw ko ñalawma yurnitade cellal ɓalli ɓen rewɓe kene tolno e temedɗiɗo debbo ƴewdama cellal mum guila tan to cancer de sein ha to cancer de col gam yurnitade ɗiɗon ñabbuji neɗen mbasiyo tan nde yimɓeɓe ɓurata ɓattitade cuuɗi safara ɗi nde tawnoɗo saaha arat ƴeeweɗa taw hay mbuɗo a yoɓani gam wallude rewɓeɓe haaɓe gona e cellal nde tawno ko cellal woni kala haare musde bonde ko nden waɗi hanki toon to département mo Mbacké ɗum ko hakkude remoɓe kame aynaɓe nden haare noon jibini neɗɗo goto waasi hen fittandu mum on noon ko bayfal ɗin bayfaluji caggal nde ɓe jani e wuuro aynaɓe ɓe pindire ɓen aynaɓe waɗi hewɓe gañiɓe to banggue ɓen aynaɓe to banggue ɓen remoɓe kala remoɓe hen bayfal goto waasi hen fittanu ɗum waɗi koto nokku biyeteɗo Gurte tawe e nder commune mo Ngaya tawe e nder commune mo Ngaya ma en gartoye oɗon kabaru baɗɗo hanki kolɓiniɗo ha woni galleji
a duppa hen oɗo sa luskoji luggi ene jokki e nder oɗon a fanno to Sénégal keddoɗen ha joni jeheten ko hatton to États-Unis d'Amérique suka Sénégal najo goto kam fella toon e nder boutique muɗum kam fella e nder boutique mum fellimo ko on ɓorinoɗo laafa haydi guite mum garnoɗo yande e boutique makko ɗum waɗi koto nokku biyeteɗo Columbia City ene tawe nder États-Unis d'Amérique kanko noon o mayani mo wuuri wiyete ko Mamadou Diakité ɗum waɗi ko ñande 17 octobre ndu lewru ndu gonɗen o fimo kural koye becce kono ɗo sa o woni koye hakkude wurɓe mayɓe baɗɗo ngal baɗalo ko suka Amérique najo biyeteɗo Aston Christian Diarawo e duuɓi 33 on sa oɗo noon wiyama teeb caggal tumeɗe omo wari américain goɗɗo ɗum ko fetilaji ɗiɗi wo joguino wonate oɗon bitega on noon suka biyeteɗo Mamadou Diakité ɗe duwonomo nde jomiraɗo ɓeydantamo cellal e kisal hawa yalta ɗo woni ɗo to Sénégal keddoɗen ha joni mouvement yanamar yimoɓe rap umminnoɓe campagne haɓade 3e mandat e nder leydi Sénégal ha ɗo makki horejo leydi ndi haalani hay konngol gotol taw hanki noon yuɓɓinnoɓe wonande oɗon campagne to VDN mo Dakar ko ɗon ɗiɗo e mabɓe mbiya teb taw jaguiɓe ko police kono ko hiiri ko kala ɓe mbawino a ɗaccitede to Sénégal keddoɗen ha joni garten ko fate banggue trafic drogue wonande élève mo 4e kam wiya teb jaguimo ko brigade régional mo Thiès haɓatoɓe ko fate banggue simme bondo wonanga koye lawol simila hakkude me Joal omo jogui kene tolno e 4 kilo taw ganduɗa ko fate banggue huuɗo bonko ko hanki o darima yeeso procureur toon to Mbour ƴettude visa makko jokkitoyde école makko toon to kasso wiyede jayndeli wiide yidiri hakkude Aminata Touré woni Mimi Touré kamene wonde Ousmane Sonko jayde nde ɓe mbiyata en direct news ɓen kollirno wonande ɓe jiidirino e ballal Habibou Sy gonnoɗo jaagoɗo e laamu Abdoulaye Wade ɓe ndiɗo kala pinni ɗum ha Mimi leydi Aminata Touré holliti ɗum wodani ko noonne kadi Sonko e hoore mum holliti ɗin konnguɗi ɗi godani hay seeɗa finoɓe to yimbol kolliti laamu leydi ndi oɗo saaha caɗele ɗe ɓe jogui ɓe ɗanotako jamma ni ñalawma caggal woni kuɓeje goppaɗe toon sababude natgol mum ndiyam toɓoli hikka ɗi kono kadi ko ɓuuri hen teskede sukaɓe bandiji kewɗi ko toon batti moftade ne cimmo toon huuɗo bonko ko tene kadi ene jana e yimɓe kala saahaɓe e rima laamu ngu nde ɓurata wawde fabadeɓe e nder oɗon a fannu Aïda Mbacké barnoɗo joɓinoɗo fittandu joom galle mum taw kadi o duppuno gorko ɗon ɗo nanno gorko nawliri o nodditi ñawore makko yannode novembre 2021 wo taƴana duuɓi nogas e kaso kanko e hojjiyenke makko ɓe nodditi ñawore nde noddita ko nogas e 9 novembre beele o yiɗi ko ustanede toseju tonne kadi ko tana musɗo waɗi toon suka debbo mo duuɓi 18 janoɗo vacance Dakar arti ko ñande altina jawtuɗɗo he noon toon to bagadaji e wuuro wiyetengo jireji ko ngoye wuuro jeeya ɗum noon ko ñalawma hanki o nde o lawƴi kaake o gayni o fonno ko sagginde ko ɗon o watti ndi yaade to magasin galle mabɓe o ko toon tawa omo welta omo jaggi ɓoggol omo haɓɓe dande makko mo welta hay goto anda noon ko jeeyi sababu o waɗi ɗum kono noon ɓe tinani e makko wone gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe kala kanko noon ko classe premiére seconde o waɗat classe seconde o waɗatno oɗo saaha leskoji guddittama hen jeheten ko ha toon to Kidira ha hande haɓade ñaw coronavirus ene jokki e nder leydi Sénégal finoɓe to keerol tambiɓe cellal ɓalli oɗon fanno taweteɓe to keerol hakkude leydi Sénégal kam e leydi Mali garti ha hande e hollirde e nder diwan Kidira ko vaccine ko ne famɗi no fewi tene ɗon ko keerol kono ɓe jewtiɗi koye Amadou Diop Aboubacry Diop gawlo ɓalejo koye on ɓe jewtiɗi gardiɗo radio Kidira Amadou Diop
weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma hande kabaruji men ɗo e wuuro men Kidira hande ko ɗo e frontiére o wonɗen hande jooɗiɗen koto frontiére natirde Mali e Sénégal ɗo jooɗiɗen hande kadi e docteur meɗen ɓe gandanɗa hoore maɗa e faddade ñaw mo gandanɗon kono ñaw 19 o enen mbiyata covid 19 eɗin goni ɗo kadi goto e mabɓe kamɓe hande ko ɗo ɓe jooɗi pour wawde faddade e ñaw o naatoɓe e yaltoɓe hande holno joni. Assalamu alaikum bandiraɓe directeur no kalduɗa ni minen kadi min calmini min juurima eɗon gandi nduɗo lewru san ƴeewi e nder district sanitaire mo Kidira ñande foof wonɗo dawete ñande foof wonɗo yahate e nder district o foof bandale muɗum noon ko ha hande ko haɓade tan oɗo ñaw biyeteɗo covid 19 covid 19 enen mbeɗon gandir ɗum ɓurɗen ande ɗum corona oɗon gandi yimɓeɓe ha hande ene ɗo ene heddiɗo e nder leydi ndi yimɓeɓe noon ustimani ko gonga kono noon hande o kadi ha joni ne hedde nder leydi he te ɗum noon oɗon gandi e nder golle amen ne waɗi tan ko wiyete évaluation de wattuji ɗi mbaɗa ƴeewa ɓeta tawa kadi sa ƴeewi e nder Sénégal fof kadi région de Tambacounda ɓuuri famnude ko waɗi vacciné e covid 19 ha gasi kadi district sanitaire Kidira ɓuuri kadi famnude ko waɗi hen vacciné so ƴeewi ɗum ɗon noon Kidira kadi woni koye frontiére e mone naata ko ɗo mone yalta ko ɗo henna ko ɗum waɗi nduɗo lewru e partenariat amen e USAID wood en daari pour yomin ballodira mabɓe beele miɗen mbaɗa accéléré lewru nduɗo alhamdoulillahi noon ene wayno golle ɗe ene jarno nde poti yarude ni yimɓe nana mbaɗa vacciné eɗo balɗe fof o jii guure ɗe fof jiilama e hande o noon min ɗeni ɗo frontiére ɗo henna ɗo Dande Maayo ɗo henna ɗo duwano woni ɗo e police min ɗen ɗon pour encore fadde yimɓeɓe garɗo fof waɗe vacciné beele kadi Allah ene ɓeydo dandude en oɗon gandi en keeɓino wempejere adande nde yimɓeɓe kawti wempejere ɗiɗoɓere nde yimɓe puɗɗi yitude safaro o woni vaccination o ɗum noon ko vaccination tan wallata en e pandale ɗe noon Amadou ko yo yimɓeɓe fof mbawa waɗede vacciné e nder temedere fof ko boni ko fof yata capanɗe jeeɗiɗo ɓe mbaɗama vacciné ko ɗum woni kono wiiri ni en paalimama ɗe kadi Allah waɗi joni kam yimɓe ɗanninimaɗe ɗum noon ko sehil moon musidɗo moon Aboubacry Diop lembirta Gawlo Ɓalejo ɗo e Kidira Allah jarama on jarama Gawlo Ɓalejo golle ma jooɗi peewi en ñaguima élément ne waɗi dille seeɗa tawno ɗo ƴetta ɗo ko ɗon woni ɗo ɓe vaccinta yimɓeɓe ɗo jeeheten ko ton to Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh sar Ablaye Sarr a salmitama e dennagal hettotoɓe holɗum Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor haade men arde e kabaruji ɗi noon khalifa men général ceerno Mamadou Ishaqa Kébé to e Mbotto kanko woni almami juma Mbotto o wiide omo hobla weltare makko mo rutta duwaw fewde almuɓe arnoɓe tawtorede jammaji mawlud jawtuɗo ɗo ndi e géruji holɗum Mbotto naaɓe o wi Thila naaɓe Garnol naaɓe Ali Baydi naaɓe Cengelel naaɓe Liliya naaɓe Baroɓe Jakel naaɓe yentude e Sormale kamɓe fof omo ruttaɓe teddugal omo ñaago ɗiɗo jammaji yo Allah hebbin ɗum ɓe jaahi rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam so en gartiɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi opération walla mbiyen holɗum patrie gendarmerie ummima ina wayno e jammaji jawtuɗo ɓe jagui fodde 50 bandi gorko ɓe jagui rewɓe 10 ne gonde mabɓe ene jogui fetelaji ɓene jogui cabbi ɓene jogui martuji kala bitik moɓe gaari ɓe kela e dennagal koɓe mbaɗi ɗo henna hay goto anda e probléme uji kamɓe noon eɓene juuɗe gendarmerie hunde de haalande ladde ina keewi ɗo e nder Ziguinchor ɗeɗo balɗe fodde 50 debbo nana leeli to e hôpital régional holko heeɓi ɓe coodi de ko conele ina ummi to e Niger walla Nigéria holɗum debbo waɗa e tergal mum hakkude koyɗe muɗum heɓa hen weltare no gorko e debbo gondata ni ɓe mbaɗe terɗe mabɓe ina wayno noon ɓeɗo ko ƴiƴam ronki darade nana e mumen ɓeɗo ko jibinirgol mumen boni ɓeɗo ko rafiji adde mumen kaser ɗum noon ina wayno laamu ngu ummima rewɓe ɓene kadi ummima wawde hoɗɗum hadde oɗo musiba naɗo ɗo e nder Ziguinchor ɗeɗo conele rewɓe ne mbaɗa e terɗe mumen ɗum noon ina wayno ɗum ɗo ɓe mbi ko yo yaltu ko ɓuuri yawde yaccade noɓe darirno kew yalti e diwan Ziguinchor ni ɓe ummima darade holɗum ɗeɗo conele ɗe rewɓe ɓe kutorto ɗum affaire no gorko e debbo ni ɗum noon yalta ko ɓuuri yawde e yaccade ɗum noon Weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Kébé gorko Mbotto kabaruji ɗo fo ɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Ablaye Sarr el koye wadde jam
Amadou Isaga Kebe golle ma jooɗi peewi debbo so tawi ronki weltinde joom galle mum taw tan no Allah tagiri ɗum ni so wonti koma condi tawtore natti wonde debbo hay seeɗa ɗum kam ala kala ko jari hen ha joomum wattindo hôpital heddo ƴiƴam ne yalta e mum taw sellata ɗiɗon borosaji adi keewi e nder dinguire ɗe won rewɓe hewɓe nana e nder dinguire he jogui ko dente ɓe innirta ɗum ko dente rewɓe yontaɓe ala ko yontiniɓe hen so wona addude en conele e gueɗe baaɗe noon ɓe punta koye mabɓe e ɗum ɗo ne fanna terɗe ɗum ne hokka ndiyam ɗum ne weltina gorko taw ko bolle puyɗe rokkuma ñabbuji ɗi a sellata kaddi gurdam ma nde tawno ko conele a anda ɗe iwi a anda ɗo fewna ala pharmaceutique ala kalɗo gullitoɗa nanna e nder tergal ma cuuɗigal e nder ɓandu ma a anda fof ko jogori rokkandema ɗum hayso e pinal jeeya ngal ɗo pinal kam min mi yaafima ɗum to leydi Guinée Bissau Oumar Sissoko e Mbal yirndi walla mbiyen Oumar Sissoko e Mbal yehino guila ñande altine nde tawama toon to leydi Russie hakkude makko e hoorejo leydi Russie ɓen jewtidi toɓɓe jaƴƴo no feewi kanko holliti addimo tan ko yettinde message jaam Afrique de l'Ouest faade e nder windere nde kala ha tenti noon yiddeɓe ko ndeɗo henna haare nde dartoto taw ko hakkude Russie kame Ukraine kono kadi addimo ko ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Russie kame leydi Guinée ganduɗa leyɗele ɗiɗi jokkodirɗe ko ɓooyi no feewi ko wala ɗum ko kadi omo ɗaɓɓiri leydi Russie ballala ko fati banggue laaɗi diwoje ɗe hinna hélicoptère ko wala ɗum ko noon o tawama toon to keefa lamorgo leydi Ukraine o dañi yewtidde nando makko Volodymyr Zelensky ɓe jewtidi toɓɓe jaƴƴe no feewi ko fate jaam e kisala ndeka ɗeɗon leyɗele ɗiɗi to leydi Gambie toonne kadi suudu sarɗiyeji leydi ndi lulima gam yurnitade kene tolno e capanɗe jeeɗiɗo suka mayiɗo taw yooɓi fitta ɗum ko siroji biyaɗe ne guitta ɗojjo kame mabɓo ha ɗum jeeyi sababu ko wona ɗum ko jagorɗo cellal ɓalli uditi hen losko yañgo no feewi sen geewi to leydi Gambie ko to leydi Mauritanie paaɗena to leydi Mauritanie président de la patronat mauritanienne Zeyni El Abidine jillu makko yaade sete timmuɗo toon to leydi Côte d'Ivoire jonde hakkude makko e Patrick Assi woni hoorejo jagorɗo mo leydi Côte d'Ivoire o holliti ɓatake wonande ɓiɓɓe Mauritanie naɓe finoɓe toon to leydi Côte d'Ivoire caɗele ɗe guuri toon guila to banggue séjour e banggue gueɗe ɓe joɓata kala oɗo saaha laamu leydi Côte d'Ivoire holliti ma yurnita ɗum kala ken ɓeyda jokkodiral moƴƴal hakkude leydi Côte d'Ivoire kame Mauritanie ma laamu ngu dara hen no feewi nde tawno ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi ko leyɗele ɓooyɗe wostodirde ko fate banggue gueɗe commercial hakkude majje kono ko wona ɗum ko Mauritanie naɓe dongnoɓe otoji liɗɗi hakkude Mauritanie kame Côte d'Ivoire kolliti ko joɓata e Côte d'Ivoire e duwagne ko ne seeri ha ɓurti kono kadi hoore jaggoɗo holliti ɗen gueɗe ma jurnita ene gasani ma momte ha laaɓa wonande ɓen ittoɓe liɗɗi to leydi Mauritanie ne jeeya to Côte d'Ivoire ma wonan ɗumen weltare mawde no feewi délégation sete towɗo taw ganduɗa ko banque mondial yilliɓe e nder leydi Mauritanie hankiɓe joɗidima e hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no feewi ha tenti ko fate banggue nokkuji tuɗoji diƴƴe galleji nannuɗi ndiyama booli bonde e gueɗe kewɗe kono kadi banque Mauritanie walmen banque mondial holliti ma ɗoftodir e laamu leydi Mauritanie jonde wonde nde délégation banque mondial joɗodi koye jagorɗo tambiɗo ko fate banggue golle heblo ngarɗugo e nder leydi Mauritanie on noon holliti ɓeto golle mum kene tolno e ujunere suka keblaɗo taw ko keblaɗo hebloji moƴƴi jaaduɗe jamanu oɗo saaha ɓoyata ma gaynu hebloji men taw kadi ne jogui seedan faguji jaaduɗe e jamanu kono kadi boñ windere nde foti ma ɗoftodir e laamu leydi Mauritanie haaɓen sukaɓe mbawa dañde golle juɓɓuɗe taw ko jaaduɗe e jamanu jagorɗo jeeygo industrie mo leydi Mauritanie kame ñeñal kala waɗi coopération muɗuma hakkude mum e organisation ɓen toppitiɓe ko fate banggue ñamde sukaɓe taw koye catal fedde Nations Unies gotago windere nde ɗum noon ko yidde darnude usine keñoraɗo ɓurɗo yawde pewnowo farin sukaɓe nder leydi Mauritanie gam teskede wonande ɓen heedanɓe sukaɓe ɓe kollita sukaɓe hewɓe taweteɓe nder leydi Mauritanie ne jogui malnutrition ko fate banggue ngakkugol haraduru e ñamde bonde jaa cukalel tan ko birɗe ɓoole
e gaɓule goni e mum kineɗe ne ƴori taw ala kala ko heewi e mum to banggue vitamine maɓe kutoro conele kewɗe demeteɗe daga leydi Mauritanie ha wawa moƴƴinede beele sukaɓe mbawa tottede to banggue ñamde ko fade banggue sete Mauritanie naɓe taw ko daraniɓe haqqe innama aade tawtorama jonde taw kadi nden jonde noon ko ndaw nden jonde ko ɓen daraniɓe haqqe innama aade Afrique naɓe nde yuɓɓina koto Banjul lamorgo leydi Gambie taw kadi ardi oɗon sete ko Wuldu Ahmed Salem kanko woni daraniɗo haqqe innamade nder leydi Mauritanie capanɗe jeeɗiɗi lawol nden jonde woni ko tawtora kono wo holli juɓɓudi leydi Mauritanie e darde mum oɗo saaha ngam daranade fodde e potal haqqe innama ade e nder leydi Mauritanie gartatena ko fati banggue festival international soninkoɓe ɗum yuɓɓinte ko nogasi ɗiɗi nogasi go lewru février 2023 fonno wonde koye 2022 jeeyi sababu yuɓɓinaka toon to Banjul lamorgo leydi Gambie ko fati banggue ndaf coronavirus ko ɗum jeyno sababu yuɓɓinaka e wiide président on gardiɗo wonande juɓɓudi soninkoɓe Ousmana Diagana o holliti lawol battugol jeeɗiɓiwol yuɓɓinte koto Nouakchott kono koye dow teddugal mawɗo leydi ndi caggal nde ɓe jooɗode mum gueɗe kewɗe ma kaale toon kono gueɗal ngal ɓe ɓuuri toɗɗade oɗo saaha ko wadde gueɗe waylo nguuroji ha rewɓe e sukaɓe mbawa gollade hen beele moni kala wawa tinde hoore mum taw wona tan festival ñamde yadde ko festival golle latotoɗe tabiɗɗe kene ɓamta e wonande soninkoɓe kam e ko guure kam e leyɗele taariɗe ɗoɓe goni kala jagorɗo Tunisie affaire étrangère jonde hanki hakkude makko e ambassadeur mo leydi Mauritanie tawete to Tunis o holliti kanko on jagaɗo mo leydi Tunis yiddemo kode jokkodiral ɓeydoto mawnude hakkude leydi Mauritanie kam e Tunisie e kala sifa domaine nde tawno hande o Mauritanie woni koye sifa mbaadi ƴellitare jeheten ko hakkude Mauritanie kame Mali ñande altina jawtuɗo henno Mauritanie najo goto ñawama kaddi gurdam mum e kaso taw ñawa koto Bamako ñawimo ko tribunal no Bamako kanko on ko Mohamed Tata al Uraisi woni inde makko o nangira ko wargo ngo o qirli ko kanko yoɓi fittando on biyeteɗo Mohamed Wuldu Ahmed mo ganduɗa guittunoɗo jawdi muɗum nawi yeeyoy taw ko baali dooraji nawi yeeyoy ɗum toon to leydi Mali kene tolno e million ngaji jondi caggal seeɗa tan tawane wara kanko noon nanggano hen wo qirlima kanko waɗi ngal baɗal taƴanama kaddi gurdam mum e kaso goɗɗo taƴanaɗo duuɓi jeeɗiɗi ko biyeteɗo Altalamid onne kadi taƴanama duuɓi jeeɗiɗi ne wondi e goɗɗo yette so onne kadi ko duuɓi jeeɗiɗi goɗɗi ɗum noon ko gila 2019 ɓe mbanno ngal ɗon baɗɗala sen gewi to leydi Mauritanie to leydi Mali keddotoɗen to leydi Mali kolaɗo kuuɓal état mo Amérique woni Victoria Nuland yaltini hanki cimtol muɗum ngolo ɓakki e ndew leydi Mali o holliti gila tan Mali ƴetti groupe Wagner mo leydi Russie addi ɗum e nder leydi muɗum teskama fitinaji e kareli e wargoji e worɓe joguitiɓe armeji koko ɓeydi e nder leydi ndi wo holliti temedere kala sa ƴetti hen capanɗe tati hande o ɓen gaddani jaam e nder leydi ndi ɗo hen lebbi jeegom ɗiɓe naati e nder leydi Mali wi wonande on Victoria Nuland woni kolaɗo kuuɓal États-Unis de Amérique kam yaltini ngol cimtol hanki o jokkodiral hakkude leydi Mali kam e leydi Turki ma ɓeydo ɗum jeeyi sababu ko hanki suudu sarɗiyeji nde leydi Turki lulima hanki ngam yurnitade koñinkoɓe mabɓe ɓe laafaji mbulaji taweteɓe leydi Mali beele kotat walla ala keddoto to leydi Mali siftinde on 19 octobre 2021 ko nden ɓe cuɓino wodde ɓen yo keddo toon ha capantate goo lewru octobre 2022 koye ndu lewru octobre 31 gasata ha laaɓa manda mabɓe kamɓe ɓen koninkoɓe laafaji mbulaji ɗi leydi Turki taweteɓe to leydi Mali hanki noon ɓe gooti wonande ɓen yo keddo toon ha octobre 2023 beele ɓeydan nden kay kisala hakkude ɓen e taweteɓe ha toon to RCA woni Centre Afrique
to leydi Mali keddoɗen ha joni yogay landaji lundo taweteɗe nder leydi Mali ko wayno RPM IBK landa muɗum adema nonne kadi PAZIM nonne kadi wonde yelima ene wonde kadi ARP kamɓe kala ɓe jododima Imam Mahamoud Dicko nden jonde noon ɓe kolliti ɓe nodditi ko jaam e kisal nder leydi ndi kala beele wallide juɓɓudi wonande transition moƴƴo e nder leydi Mali mu ha ene lawol tawitegol keerol hakkude Mali kame Burkina Faso walla mbiyen hakkude